ɓoltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to bandiagara saare diallo saare wuro ko on waktu yoni ha to doga babacara e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal teskama kidira kolda ha fayma to ziguinchor kamen yoga e nokkuji goɗɗi kala ganki ko wiyete carburant jagorɗo ko fate banggue pétrole holliti oɗo saahaɓe kooli gueɗe kala ma ndewa lawola to leydi mauritanie hoore jagode leydi kikiɗe hanki o hakkude makko ya sarɗi yankoɓe warte yañade ko fate banggue ndema leydi mauritanie timmugo maɓe darnu ceetala toppittogal gaz kame pétrole ala kala ko ngakkata e nder leydi ndi to leydi mali jeeɗiɗo yilotoɓe kanŋe mbasi pittali men e nder ɓulli mumen ñande alet jewtuɗo hen to nokku biyeteɗo damana to guine konakiri jagorɗe tati jagorɗe alpha konde beddama e kaso hanki taw to yi woɗɓe heddiɓeɓe to leydi côte d'ivoire abidjan ko toɓoli mawɗi jippi toon hanki subaka hande o ɓalli sukaɓe rewɓe ɗiɗo jiitama toon to kokodi kabruji mena manamen ha toon to niger burkina faso gabon ma en jaato kenya kame éthiopie tchad kabruji mena joolama jaɓeri ma en jaa toon to russie ukraine kam ene wondi e afghanistan musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha ko moƴƴo ko ala rewam a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamirɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen hoore maɗa joguiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum jokkodire gorel teya joguiɗo caɗele cardiaque kono ne kadi tension mo nangata taare caɗele gorago e fannuji goɗɗi kala ɓandu jaaɗoru fode jokkodire e gorel teya gorel teya sa yiɗi hebde hen ko laaɓi sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelteya.com ma janggan hoorema ko gorel teya safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi koto Irsia Centrafrique gonɗa ko Ibrahima Diallo 00236 82 33 80 55 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Haruna Gaydo on numéro noon kala ɗo gonɗa e leyɗele he sa jokkodire on numéro ma heɓen kadi ko ɓuuri labde mbatta ko 06 50 99 64 43 walla mbaɗa 00336 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teya ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadino ɓalawal e danwal kala ceerno Djibisi ko bawɗo listihara so wannima listihar cikkata ko nder ɓernde ma o woni
ceerno Djiby Sine wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi wiwa nden distikar ko indema e nine nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno Djiby Sine wiya dendagal neɗɗo kala leydi gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno Djiby Sine jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗi en leɗɗe fodde rafiji 9 ene jaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sine safra rafiji kewɗi ɗi jiide accirol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dororaɓe e rewɓe saftoraɓe dewle ceerno Djiby Sine yarno ɓen worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno Djiby Sine yarno ɓen wonduɓe dabruji weddaɓe korte wonduɓe liggueyaji bonɗi eɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sine jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sine andina dendagal kilineɓe mumma wonde mo tawi nder naksot lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawi oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to légal bitegal netteka sara jeere netteka kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sine numéro mum téléphone numéro makko WhatsApp foof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko WhatsApp omo wiya noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗi insisté tan ceerno Djiby Sine andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Djoum ene jokki golle ene tawi toon ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seedneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal noon mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase ɗiɗi seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV ne wiya tan kala jiɗɗo heɗade walla yebde nate ɓosoje walla ko fati e programme weltare ɓiɓɓe fulɓe kala bindol jaadowole jayde mon walla boɗalirmede mon walla kala ko iwe weltare son ñoƴƴi hen tan paɗono koylore mabɓe YouTube ma on mbaw yebde kala ko ɓennani on walla kala ko ɓenni ha tenti noon boɗalirmede ko fate banggue tarihaji annabaɓe kala moɗum majji e nder téléphone mum kala so ñoƴƴi e ngolɗona bindol fayi koye lowre mabɓe YouTube kabruji men ɗemngala pulaar jeheten ko ha ton to région mo Tambacounda to département mo Tamba wuro witengo Ndoga Babacara ɗonne ko commune Ndoga Babacara ɗo saaha finoɓe toon ɓe ne gullito caɗele mawɗe no fewi kene fotto wonde temedere e ko fawi wuro ne tawe nder oɗon commune kono caɗele teskaɗe nder commune o ko laabi ngala so tawi ndungu ari yaltude ko caɗele nadde ko caɗele hay so tawi wona ndungu ni mbete tan oto yetto toon walla ni neɗɗo mo sellani walla debbo jiɗɗo ɓesnude kala ko caɗele mawɗe no fewi oɗo saaha mo gonɗen ɓe tinani koye mabɓe ɓe goni ni koye nder leydi Sénégal ɓe kolliti ɓe jeddani lamɗo leydi ndi ne golla laamu ngu ne golla kono kamɓe kam commune mabɓe o haydara ɓe jiyani ɓe kolliti comité rural mabɓe o e hoore mum guila tan nde sosa ha yettiɗo ɗo tollinoɗo ha hande ko ɗon tan tolni ala kala ko ɓeydi hen haydara ɓe kolliti ha oɗo saaha mo gonen ɓe jogui ko école aji taw ko école aji gawƴe kame leɗɗe hay sekketaji hay so tawi woni wonko fewna hena ene famɗi tene kadi ene limo so tawi koto banggue kuura ko waɗi toon kuɓɓama timmani wuuro walla ni guure ɗiɗi ko heddi ko kala temedere ko fayi wuuro ala kuura ala haydara
tene koye nguleki mawki wona koye korka a heɓata galas a heɓata haydara tene kadi hay sarsude téléphone maɗa ko caɗele mawɗe no feewi ɓuri sattude kadi koto banggue safara to ɓe ngala hôpital ni cuuɗi safara beele ni jiiya poɗɗe jeeyeteɗe hay pharmacie ji ko caɗele mawɗe no feewi wonande finoɓe e nder oɗon diwana ɓe erima horejo leydi sénégal ɓe erima laamu leydi sénégal ɓe erima hettinaɓe oɗon fannu kal nde wata wallude wonande commune mo Ndoga Babakara commune mo Ndoga Babakara ene tini ɗeɗon caɗele no feewi taw kadi koye ballala a yero a buselo a diallo taweteɗo toon to Ndoga a Babakara keddoɗen ha joni koye kabruji men to leydi sénégal gartaten koye ngakkugol ko fate banggue kuɓɓama ɗam hinde pétrole walla ni mbiyana gasoil kame essence teskama ko wayno Kidira Kolda Ziguinchor yogay nokkuji kewɗi kala défileji nana tan mbaɗa e nder station ngaji moni kala ne yiilo ɗam ɗon ndelam kuɓɓam kanko on jagorɗo noon woni Aissatou Sophie Gladys o holliti wonande ngakkata so jomiraɗo haaji kikiɗe hanki o won bato yetti tenal juma hande o holliti wonande wa dañ bato goɗɗo garɗon addi kittuji jonɗi no fewi ko fate banggue gasoil tene kadi o holliti haalande makko wonande société afrique najo biyeteɗo SAR woni Saar on kadi ma fuɗɗito golle muɗum to banggue pétrole walla ni to banggue pétrole ha ɓuura kadi wawde ngarɗinde dartinnoɗo golle mum guila 19 lewru novembre hittande mayne nde ɗo tan hakkude lewru darton ndu maɓe gummitina ɗen gueɗe kala ha moni kala yiito hoore mum kono finoɓe to Kidira oɗo saaha mo gonɗen beele jiiya gasoil walla essence ko caɗele mawɗe no fewi kono ne kadi finoɓe ha toon to Kolda yoga e nokkuji goɗɗi kala mawɗo leydi Sénégal kame joom suudu mum ko ceylana ndiwowa ɗum ko hanki alhamis o gam yaɓande toon to Arabie Saoudite hande aɓe tawi to Jidda gam wadde umra noon ko hajju tokoso gam yidde timminde hajju muɗum walla umra muɗum kanko mawɗo leydi noon mawo jokku e golle gollodirde e laamu leydi Arabie Saoudite gam jillu cehilagal kame golle e dewal Allah kala omo tijjano e nder leydi Sénégal no gase 5 lewru avril ha joni koye hijjore keddorɗen eɗen gandi hikka Arabie Saoudite rokkiri tan ko million goto e nder aduna kala nde arata hajjude ha hande ko jertade raaɓo ñaw coronavirus Sénégal noon ne fanno hono foti Riyad walla Jidda walla ni Riyad e hoore mum taƴanta leydi Sénégal holndin kewendi pondi wawde arde toon to Arabie Saoudite gam hajjude siftinde on hitande ujunnaje ɗe 19 Sénégal yano ko 1.7 ujunere bani adama pinaw e nder leydi Sénégal ne jeeya e yimɓe hajjoyoɓe ko wona ɗum konon Sénégal taƴanama e wiide jayna nde kene fota wonde ujunnaje 9.8 neɗɗo jogorɓe yaade Makkatul Mukarrama hitande hikkande en ñaguima Allah tan yo Allah waɗ men e nden limore sene moƴƴanen enen ne jehen hajjore toon to Makkatul Mukarrama ko wona ɗum ko Sénégal woni yeeso Nigéria kame Égypte ɓurnoɓe hewde yimɓe so tawi noon koto banggue hajju ɓurɓe hewde yimɓe hajjoyoɓe nder aduna kala ko Indonésie rewi hen ko Pakistan kame Inde kame Bangladesh kala ha joni to Sénégal keddotoɗen gartaten koye hofgo juuɗe wonande rewɓe sage-femme ko fi juuɗe men ñalawma hanki o ɓe mbaɗi ñalawma o hanki hay debbo goto jibinta e juuɗe mabɓe ɗum noon ko hollirde mette mabɓe ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala jalti ɓeɓe téléji ɓeɓe téléphone aji ɓeɓe réseaux sociaux ala kala ko keddani ɓe rewɓe walloɓe rewɓe jibinde ko wona ɗum ko ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi kamɓe rewɓe ɓe ɗum jeeyi sababu ñalawma hanki o hay debbo goto jibinani e juuɗe mabɓe so wona kay ɓen liggotoɓe e cuuɗi privé woni noon noddandu mabɓe ko yiddeɓe jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal woni Abdullaahi Saar nde accitta golle mum ko ɓuuri yawde ko wona ɗum ko noon kamɓe ɓen sage-femme finoɓe to wuuro Touba caggal mayde Astou Sokhna kamɓene ɓe kolliti yiddeɓe ko joɗorade khalifa général mo Mourita beele kamɓene ɓe gullito caɗele mabɓe yiddeɓe koɗo hen biyeteɗo Diouf Sarr nde accitta golle mum aljuma hande o natani hofgo juuɗe ko ɓen yeeyoɓe pharmacie ji ɗum noon fuɗɗi ko 8 heures subaka ha fenma 15 heures jawtuɗo ɗo henno woni 15 heures jawtuɗo ɗo henno kamɓene gam wallide ɗin sage-femme 4 wonande dumbaɓe
ton to luga caggal maytoɗo hen suka debbo teskede wonande samuji hewɓe taweteɓe e cuuɗi safara nguuri tan ko yeeɓare ha joni koye sénégal keddorɗen gouverneur mo Dakar woni Alhassane Sall o holliti ngam deññude ɓerɗe Dakar wanaɓe o holliti hikka yo ɓerɗe nde laamu ngu ƴetti peeje mawɗe no feewi ɗen peeje noon ko haɓade kala kene wiye yo layru so tawi toɓoji ngari siftinde ndungu Dakar ko wayno Kermassar Rufisque Pikine ko leyɗe ɓurɗe wawde yoolade o holliti oɗo saaha laamu ngu waɗi hen peeje mawɗe no feewi hayso tawi woni BRT ene jogui golle mum kono hatta koɓe mbaɗi ko kala aɓe jogui hen hoolare mawde no feewi wonande sarɗiyankoɓe ɗiɗo tumanoɓe ko fate banggue passeport diplomatique hanki ɓe darima e yeeso ñawoɓeɓe yinnode hujjikintoɓe ɓe o noon yinno ko yooɓe ɗaccite hayso tawi woni koye dow sarɗi hen goto noon ko Sall goɗɗo ko Biyaya ne wonde dans soho kamɓe noon ne konde kamɓe noon ɓe nawtama toon to cuuɗi mabɓe to ko wona ɗum ko noon procureur yinno ko yooɓe taƴane duuɓi ɗiɗi e lebbi tati ferme taw koye kaso ɓe jeeta nangue ko wona ɗum ko noon ɓe gandata cogdi mabɓe holno latorto ko 19 lewru mai lewru fandu so jomiraɗo haaji dik heeɓi patron kesso pula wonande tambiɗo ko fate banggue loskoji loggi no fewi mo hinde gendarmerie kanko noon ko Abdullaahi Saar kanko mo teska ko neɗɗo ɓurɗo sattude no fewi to banggue losko tene kadi so tawi o jaggi losko o accata o ɓurno wonde kanko noon o woni no poste makko to Ziguinchor hitande ujunaje ɗiɗi e 19 ko wona ɗum ko noon expérience makko duuɓi 30 ko ardi e ngal ɗo hen gollal ko wona ɗum ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu wawi addudemo e ndiɗo hen mbadi garten ko fate banggue politique makki hoorejo leydi ndi APR benno o holliti wonande ndeñe ɓerɗe mon ɓoyata maire uji kewɗi woni ardiɓe commune aji kewɗi ma ngar tawta en ɗum ko caggal jeetato ardiɓe commune aji ne ngari tawtimo kono ɗum ko holliti heddiɓe nanay lawol ngara ɗum noon yoɓe ɗaccir noon kamɓe kala koɓe aroɓe jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe sehillaɓe hettotoɓe Zig FM 100.8 jokkodirde Weltare TV ɓiɓɓe Afrique on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw ene wayno ko muusi waɗi ɗo henna hicce hanki ɗo e nder Ziguinchor nokku biyeteɗo Aslem Nema lawol fewde to e aéroport so tawi a yi ha tolnima jungo ma nano stade Jules François Bocandé mo innira o bitik goto ne wonno ɗon cosmétique mawɗo Ziguinchor naɓe hewɓe ene gandimo ina wayno wiɓe gari ɗon 3 heures jamma dajjid ko dow ndewi toon ɓe gujji kaalisaji eko wonno ɗon ha paari ɓe duppi magasin o joni noon hol jeeɗo magasin o Abdullaahi Saar on jeyno magasin o hol gonnoɗo gardien o ko Haruna Jeeju on jaggama gendarmerie en ɓe udditi enquête ɗum ɗo ala ko ɓuri ɗum musde nde yimɓe pini foof ko toon dogani waɗɗani aéroport Ziguinchor eɗen gandi fedde wotere ina wiye urdiya kamɓe ɓe mbaɗira konte e sukaɓe Casamance naɓe holko ɓe mbi ɓe mbaɗi jonde mabɓe heccanki ɗo e nder mairie Ziguinchor ɓe mbi ɓe jiiɗi ko addude fannu goɗɗo sukaɓe ko jahata e leyɗele ina maaya e maaji ina maaya e laddele ɓe jokkodira e sukaɓe Casamance naɓe wonɓe caggal leydi e yentude ONG ji goɗɗi e société ji goɗɗi beele eɓe mbawa dañde partenaire uji mbawa jaggandeɓe balle ngara so balle ɗe ngari beele kamɓe eɓe mbawa wallide sukaɓe Casamance ɓe mbawa horgadeɓe e ɗalle ɗe e maaje ɗe ɗeɓe jahata jamma e ñalawma eɓe maayoya taw dañal ala toon ɗum noon e tawtorede gouverneur o e tawtorede préfet e tawtorede autorisation ngaji wonɓe ɗo ɓe e almameɓe ɗo e nder Ziguinchor e ko taari Ziguinchor ene wayno Weltare TV ɓiɓɓe Afrique jokkodirno e moɗon ɗo ko Amadou Ishaqa Kebe gorko mo Mbotto
joɗaniɗo ene weltare TV e nder Ziguinchor yo Allah hokken walde jaam. Amadou Isaga Kebe gorko mo mbotta joɗiɗo to Ziguinchor sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie hoorejo jagoɗe leydi ndi woni Mohammed Wuld Bilal Mashoud subaka hanki o wadarima e yeeso sarɗiyankoɓe gendi ndi caggal nde o salmini o jaari o duwi o duwoni ɓiɓɓe leydi ndi kala kono ne kadi o jaari mawɗo leydi ndi wo arti ko fate banggue yoga e discours aji mawɗo leydi ndi kono kadi wo arti e kuccam gouvernement makko kesso oɗo hen baɗɗo waylo waylo kono kadi wo arti golle ɗeɓe gollunoɗe kala o waɗi ɗum cimtol e yesso ɓen sarɗiyankoɓe wo holliti oɗo saaha fandare mabɓe e toɓɓe mantiniɗe ko hirjinde ndema timmuka e nder leydi ndi nde Mauritanie wawanta hoore mum ko fate banggue joganade hoore mum guura ha timma nde tawno eɗen gandi Afrique heewi tan ko resnoyde reedu mum caggal leydi muɗum walla caggal leyɗele mum so tawi caɗele mbaɗi heddo cogguji kala ceera o holliti oɗo saaha catal timmugal ngal ɓe darni koko fate banggue yurnitade gueɗe ndema ha tenti to banggue lugim kame fruit ji e gueɗe goɗɗe kala maɓe mbat kadi barasuji jonɗi no feewi ngam fodde diƴƴe ha ɓuura ɓattitade ɓen remoɓe nde joomen mbawata dañde diƴƴe timmude ha mbawa hutorade ndema taw kadi ko ndema jaaduka e jamanu kanko hoore jagorɗo o haɗani ɗon tan o holliti maɓe jokku darnude e catal to banggue pétrole kame gaz ha Mauritanie ɓuura kadi wawde tigui ŋarɗinde e kadi wawa tigui rokkirde ɓesgu muɗum kala kene wiye pétrole e gaz ha timma tawala kala ko ŋakkata haydara ɗum noon maɓe micco hen tene kadi koye darde majjuma ɓe goni gam toppitade ɗeɗon gueɗe kala wo holliti gouvernement makko darima gam haɓade kala kene wiye mbuñaari e rende kadi ngaalu ɓiɓɓe leydi ndi kala nde tawno ngaalu leydi ndi guilay maaje ɗe ha e diƴƴe ɗe ha e ndiyameje ɗe ha e kanŋeji ɗi kala ko ɓiɓɓe leydi ndi jeeyi ɗum noon so tawi renaka so tawi mobbama ha laaɓi ɓiɓɓe leydi aroɓe holtoɓe jogori fawde jiiɗe mabɓe wo holliti ɗum ɗon kala koye peeje mabɓe jeeya e darde mabɓe gam haɓade ɗeɗon gueɗe kala holliti noon jayde Sahara Média wonande ñande ñalawma janggo aseeɗa maw artu wo daro e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe gam jokkude haalande e golle makko to leydi Mauritanie keddaren ha joni Mohammed Cheikh Al Ghazouani e nder tewet makko mo yaltini hanki nogas e goo lewru avril siftinde ona guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kala nogas e goo lewru avril Nations Unies hoore mum hollitino ko ñalawma cuɓaɗo gam hirjinde sukaɓe janggoɓe jangde towde ko wade banggue hirjinde koye men ha gona yimɓe ngarɗuɓe to banggue witto to banggue karallagal e to banggue wonde yimɓe ñeñɓe no feewi haralleɓe seɓɓe no feewi kanko mawɗo leydi o noon o wasima ɓesguji murtennaɓe nde gonata yimɓe seɓɓe taw kadi ko wittoɓe taw kadi ko ɗaɓɓoɓe gande waɗoɓe kadi créé gueɗe kewɗe ha Mauritanie ɓuura kadi wawde ƴellitade jagorɗo jangde towde woni Wuldu Abi Wuldu Cheikh o erima hirjino e jertino kono ne kadi ɗoftodirde wonande ɓen janggoɓe wadde waylo waylo kesso to banggue technique ha jangde leydi ndi ɓuura wawde yadude e jamanu jangde leydi ndi ɓuura kadi wonde fannuji teskiniɗi ɗum noon haalande makko ko wonande mawninde ñalawma hirjinde sukaɓe ko fate banggue witto e ngarɗude e sebde e wonde karalla taw kadi jomum ene nawdi hen pinal manggal no feewi jagorɗo diine mo leydi Mauritanie guila hanki ɓatake mo yaltini gam wasiyade wonande ɓen almameɓe ardotoɓe hande hutbinoɓe e ɓen wajotoɓe kala nde ɓurata tentinde waaju mumen neɗɗo nde wonata neɗɗo kellifaɗo nde wonata neɗɗo ganduɗo ko fawe dow mum nde wonata neɗɗo ganduɗo gaynanteri mum woni ko gaynata ko mbawa rende ɗum ha hissa taw kadi ala kala ko ɓoccittoma guila e jengsuduma e sukaɓe ma e sehilaɓe musidɓe e enɗamma kala mbawa toppitade ɗum ko ñalawma mo yamiri nde ɓurata wawde waɗede e nder leydi Mauritanie ɗum ko ñalawma hande o Mauritanie naɓe ɗiɗo yiilatonoɓe kanŋe taccunoɓe keerol leydi Mauritanie ha naati e nder diwan mo polisario en ko jeune mo ganduɗa kaɗaɗo yaade caggal noon nde ɓen jiiɗi yoɓe dartoɓe caali aɓe goni e moto mabɓe mo ponoje tati aɓe doga dogdu sattudu no feewi ɓen noon ne gaynoɓe kuure dañi noon ganje ɗiɗo e mabɓe gañande musde no feewi caggal nde ɓe tacciti haaɓe naati e nder leydi Mauritanie ɓe gari noon haaɓe jetti
nokku biyeteɗo ɓe ngari ɓe jetti nokku biyeteɗo kalibat nokku biyeteɗo kalibat el mula taw kadi ganduɗa oto goɗɗo yiyama ono to noon teskama ko gendarme aɓe hedde Federica ono to noon teskama ko gendarme aɓe leydi Mauritanie kamɓe ɓe noon aɓe keeɓa safar mabɓe oɗo saha kala kam kene wiye matériel uji mabɓe walla kaɓirɗe mabɓe ɗe ɓe jilirtuno kanŋe kala pop tettama ha laaɓi kolaɗo kuuɓal jagorɗo tambiɗo ko fate banggue faggudu leydi Mauritanie sifodiri to banggue finance hakkude mum e loni nden sifande noon kene wona million ngaji 8 kopreje dollar gam ñamale ballodiral faade leydi Mauritanie caggal nde Mauritanie yaltata e haɓade ñaw coronavirus ene hatojini e kopreje no feewi ha joni koye Mauritanie keddoren délégation timmuɗo wonimo gouvernement leydi Mauritanie neli taw kadi ɗowi oɗon sete ko jagorɗo diine ɓe jeehi noon koto keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali muññidde e rokkude ballal e rokkude ɗon sukara korka kam ene wondi e guura kala wonande finoɓe to ngol ɗon keerola taw kadi ganduɗa ko ɓeena ɓe yimɓe no majjuno toon to leydi Mali woni hen pittali men jooɓa toon senguewi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗena jeeɗiɗo mbasi pittali mumen taw koye gasri kanŋe mabbi taw ganduɗa ko ɓulli ɗiɓe gasiri juuɗe mabɓe koɗi goni to ko mabbi e mabɓe ɗin tawi nder communauté mo damana kene wona jeeɗiɗo guila ñande alet jewtuɗo henno ko nden ɓe mbasi pittali mabɓe e nder keniti ɗum noon hakkude jaro e duuɓi 35 e duuɓi 40 ko ɓen mbasen pe hewɓe noon gañima hen no fewi ko ndeɗo gueɗe kewno wadde koye saga ndungu wona ɗiɗo hen nokkuji aɓe mbiya tan yimɓeɓe nde mbawata rentade no fewi Mali cimtol OMS tambiɓe cellal ɓalli windere nde wonande hitande ujunnaje 2021 ha yettiɗo hen Mali woni leydi ɓurdi hewde nder Afrique to banggue paludisme noon ɓe mbiyata jontinoje walla pawle kene foto wonde 1960 neɗɗo wasi fittandu muɗum hakkude hitande ujunnaje 2021 ha yettiɗo hen taw jeeyi sababu ko jontinoje walla mbiyen pawle ɗe hinde paludisme kene wona million ngaji 3.2 ko fawi neɗɗo woni ko raaɓa taw ko paali ɗum en mbiya tan yimɓeɓe nde mbawata toppitade ñamde moƴƴude deƴƴe cenide ko noon kadi jomumen kuma fawion ngaji nde tawno ɓowngu kam ɓuuri wawde addude ko wiyete paali ko wona ɗum ko ndiwowa ka leydi Mali notortoka inde crosseur ɓoyata makka waddu mudde e duule ɗum ko caggal nde ko dartinno golle makka guila hitande ujunnaje 18 ko wona ɗum ko noon ñande 16 lewru juin hitande ujunnaje 2022 makka fuɗɗit golle makka hakkude bamako e Orléans mo Paris Orléans mo lamorgo leydi France Paris bowal laaɗe diwoji mum taw ganduɗa ko laabi 3 e kala yontere ɗum noon ma wonan beelema hewɓe kay ɗannotoɓe e nder ɗiɗo hen nokkuji kala hoore jagoɗe leydi Mali woni Chekela Kogala Mayiga ñalawma hanki o darima e yeeso suudu sarɗiyeji ndu CNT ɗum noon o holliti gila tan o ari e gardini di wonde hoore jagoɗe leydi ndi ken wona joni lebbi 10 o holliti golle makko ne lelori kala o holliti kadi no ɓe jaari ko wona ɗum ko noon ɓe jaari no fewi konin koɓe leydi Mali darde mumen fayodinde oɗo saaha to banggue funnague leydi to gam addude toon jaam e kisal ha ganduɗa hewɓe ɓe jaltata no batti yaltude yaade haajuji mumen hewɓe kadi ɓe ɓuftoytonoka yoga e tufɗe batti yaade ɗum noon ɓe kolliti konin koɓe leydi ndi ko jambareɓe ko fodɓe donede kadi ko fodɓe hirjinede no fewi ɓe garti e donade ɓen wasɓe hen pittali mumen gam hollirdeɓe oɗo saaha leydi ndi jaam fuɗɗima artude hen ko wona ɗum ko noon kanko Chekela Mayiga o holliti laamu transition oɗo saaha holliri CEDEAO duuɓi ɗiɗi so tawi CEDEAO jaaɓi duuɓi ɗiɗi on saaha jaam arta hakkude mabɓe kamɓe kala ɗin duuɓi ɗiɗi so timmi leydi Mali yaaha sumgoji kala gañiɗo jooɗo e gardidi lefol laamu ko wona ɗum ko noon kanko Chekela Mayiga o holliti e nder laamu makko ɓe darima gam haɓade kala kene wiye mbuñade to banggue borjingol jawdi leydi ndi kono ne kadi ɓe darima darde fayidinde beele ɓiɓɓe leydi ndi kala ene gona neɗɗo goto gona dande wotere warti ko fate banggue oɗo hen embargo bonɗo mo leydi Mali waɗa kene wona joni lebbi kene fo gila tan 9 lewru janvier ha yettiɗo hen kono ha hande Mali ene jokki kaldigal hakkude muɗum
e sedde yawo ɗum ko kongude makko kanko Chokel ko gala a mayga rewɓe finoɓe e nder cercle mo ba Fulabbe ene tawi nder wuro wiyetego Sibine ene tawi nder wuro wiyetego Sibini kame commune mo Diokhone ɓe kolliti mette e caɗele tampere kala aɓe gondi oɗo saaha mo gonɗen ñalawma jamma kala ɓe ñallata ko yiilade ndiyam ɗum woni caɗele mabɓe ujunnaje 10 neɗɗo ko finata ujunnaje 10 neɗɗo ko finata e nder oɗon commune kono caɗele tigi teskiniɗe ko ndiyam ɗum noon ɓe eurima ko wana ɗum ko armée leydi France ene tuumi mercenaire uji Russie taweteɓe nder leydi Mali ene mbaɗa gueɗe kamtoriɗɗe nder leydi ndi caggal nde Sotluka filmi wonande neɗɗo goto ene daase sara camp militaire mo Gossi taw ko camp militaire France naɓe tottiri hande Mali naɓe ɓe kolliti yiyama ɗon neɗɗo goto ene daase taw dasata ɗum kadi ko ɓen koninkoɓe ɓe leydi Russie taweteɓe e nder leydi Mali to leydi Guinée Conakry jagorɗe tati kese goɗɗe taw kadi ganduɗa ko jagorɗe Alpha Condé kañum bedda hanki e nder kaso woni Damak no woni biyeteɗo biyeteɗo Damak Albert Camara kam wonno jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacilgol laamu weddama hanke e nder kaso goɗɗo one ko Ibrahima Kourouma kañum wonno jagorɗo territorial kañum ne weddama e nder gaska he woni nder kaso to goɗɗo ko Mamadou Camara jagorɗo finance kañum ne weddama toon ɓe tawtoyi jagorɗe tati goɗɗe woni kasori Fofana gonnoɗo hoore jagorɗe leydi kame jenne gonnoɗo jagorɗo Konu ene wondi kadi e Oye one kadi ko jagorɗo kamɓe kala o saaha aɓe tawe e juuɗe e dadiɓe ha tenti toon to cuuɗi niɓɓi ɗi leydi ndi colonel Mamadou Doumbouya oɗo saaha fayi kay koye hofgoji cattuɗi no feewi ɗum noon ko syndicat ji tati jangganoɓe kollitiɓe erima jangguinoɓe erima wonande jinnaɓe ɓen sukaɓe woto ngar école ñande 25 altine paɗoɗo henno jangguinoɓe kadi goto kala yo hattu galle mum ɗum noon ko caggal ciifanode toɓɓe ɗiɗi guila hitande ujunnaje ɗiɗi e 20 hande ala kala ko woni hen haydara ɗum noon so tawi laamu ngu ala ko haali hen haydara ɓe joƴƴini ɗerol mabɓe guila jeegom nduɗo hen lewru koɓe natanoɓe hofgo juuɗe wulgo jaw ɗum noon ko ñande 25 lewru avril to Côte d'Ivoire Abidjan ko toɓoli mawɗi jippi toon ñalawma hanki o ha tenti toon to Cocody sukaɓe rewɓe ɗiɗo mbasi en pittali men ko hande aljuma o ɓalli mabɓe jiita noon koto Riviera Bonumi ko toon woni ɗo ɓe jiita toɓoli ɗi noon bonnan toon kuɓeje haydara kono kama teskama ko toɓoli kewɗi dole no fewi so wona mbasi en pittal min ɓeɗo henna sukaɓe rewɓe ɗiɗo tawɓe jaadi koye ndiyam ten koɓe sukaɓe tokkosɓe no fewi to Nigéria sarɗiyankoɓe leydi ndi lulima hande to sud sarɗeji ndo leydi Ñame ɗum noon Ñame jafoɗon Ñame ɗum noon ko yidde wodde toon kuulal holɗum hen koninkoɓe leydi France beele ma jaɓɓe e nder leydi mabɓe so tawi ɓe giwi toon to leydi Mali eyi walla ala ko wona ɗum ko noon kewide eɗen gandi jeeyi ɗum ko hoorejo leydi ndi woni Mohamed Bazoum kono noon sukaɓe leydi ndi ceerano e kala saha seppude jiiɗa wonande oxyde ji ha tenti ko wayno leydi France Burkina Faso président Faso woni colonel Dambi Ba hanki joɗodima e diplomatique ji kewɗi no fewi diplomatique aji kewɗi hakkude international kame Afrique kala ɓen noon ɓe dañi yewtide no fewi wo arti ko fate banggue kuddata mo wanno 24 lewru janvier ɗum ko caggal nde leydi ndi ngakki nden kay kisala guilay seppoji e coupure internet kono ne kadi e attantaji kame nokkuji goɗɗi kala jangoji baɗeteɗi e koninkoɓe leydi ndi ha leydi ndi heewi wargoji wandino oɗo hen lamɗo hankadini ko perduɗo kala kene wiye contrôle leydi ndi haydara ɗum jeeyi sababu noon o derguiti laamu kono yiddeɓe ko ɗin diplomatie aji kadi taweteɗe e nder leydi ndi ne mbawata ɗoftudeɓe ha laamu transition wawa timminde jaam e kisala to Gabo nayo ɓiɓɓe Oumar Bongo on dimba basno fittano muɗum woni jaltuɗo ɗo gonnoɗo hoorejo leydi Gabon kene fotto wonde duuɓi 42 ɓiɓɓe mum nayo oɗo sa juge goto to leydi France taw ganduɗa juge biyeteɗo Dominique Blanqui yaltini cimtolum on juge noon wo holliti kamɓe ɓen nayo ko wujjuɓe ngaalu ha heewi tene mbatti toon to leydi France gueɗe kamtoriɗɗe no fewi grâce duuɓi 58 ko ɓi gonnoɗo mawɗo leydi Gabon woni Oumar Bongo on dimba betti duuɓi 55
ko ɓi gonno ɓi Umar Bongo Ndimba kono ne kadi kono ne goɗɗo wiyete ko Hermon duuɓi 53 kame Arcura duuɓi 52 ɓeɗo hen goni tumaɓe e nder ɗiɗon fannuji Russie oɗo saha nan tan ɓuura ɓattitade Afrique ɗum ko caggal sifande banggue koninkoɓe ɗum noon waɗi ko ñande mars ɗum noon waɗi ko to Madagascar 2 mars ko wala ɗum ko noon kene woni joni balɗe 9 wonande leydi Cameroun siifi kañumne jokkodiral mum hakkude mum e leydi Russie siftinde on ko noon ne kadi Centrafrique kame leydi Mali ha yoga e leyɗele Afrique kewɗe hande o yidde mumen ko ɓattitade leydi Russie kono ne kadi teska to Éthiopie wonande sukaɓe hewɓe ñallata ko rangde demal ambassadeur mo leydi Russie ngam yidde winditade yaade waɗoyde guerre contre Ukraine ko wala ɗum ko noon jagorɗo caggal leyɗele mo leydi Russie holliti leydi Russie waɗani ɗum ɗo wadde recruté wonande yimɓe kono teskama hewɓe ne jaaha to banggue mercenaire to banggue less ko wawi wonde kala ko kabaru mo yoga e jayndeli jaltini to leydi Tchad fama hayre adinde Mahdi Mouzole woni yenande Idrissa Déby itno laaminoɗo leydi ndi duuɓi jonɗi no fewi duuɓi 30 pawɗi ɗum noon basnoɗo fittanom guila nogas lewru avril hitande ujunnaji 2021 taw koye fiyande bonde wannode nder leydi ndi hakkude makko e wonande ɓen roɓe ɗen ɓeɓe mbaddanno ko nden o wasi hen fittandu makko kanko Idrissa Déby itno to Kenya gonnoɗo hoorejo leydi ndi battunoɗo lamɗo tataɓo wasi fittano woni mawiya kibaki jaranoɗo duuɓi 90 wasi fittandu mum subaka hande nogasi 2 avril taw wi ɗiɗon kabruji to Nairobi ko hoorejo leydi ndi woni urur Kenyatta kanko noon wallaminoma leydi ndi hitande ujunnaji 2 ha yetti hitande ujunnaji 217 duuɓi nogas ko laamino leydi Kenya sengi wi to Kenya Ukraine hollitine sohli e kala lewru milliarduji 7 koppareje dollar sona ɗum tan ɓe payi koye caɗele ko fate banggue faggudu kam e finance ñalawma battuɗo 58 ñalawma haare hakkude leydi Russie kam Ukraine ha hande Russie nana jokki jorde kure e bomboje missilaji mum kala e nder leydi Ukraine guerre Ukraine Russie oɗo saha kañumne yowi kene foto wonde nogas e jeenayo neɗɗo mo joom martaba towɗo taw ko Amérique naaɓe ɗum noon ko haɗede nadde leydi ndi ko wayno Meta Mark kamene wondi e Kamala Harris taw ko cikko hoorejo leydi ndi kena ɗum ko to banggue Canada kene wona 60 ɓiɗɗo Canada najo taw komo hinde martaba towɗo kañumne yowama natata leydi Russie ha nde ɗum diwi kala États-Unis de Amérique Joe Biden holliti yaltini kene wona 8 million koppareje dollar ngam wallide Kiev hade Kiev dañde caɗele fodi wonande Putin dañata polgu e leydi Kiev ɗum ko caggal siftinden oɗo saha mo gonɗen yimɓe hewɓe walla leyɗele kewɗe mawɗe nana keeɓi neldude armeji tekkuɗi no fewi taw ko armeji tan wona koninkoɓe toon to leydi Ukraine ko wana ɗum ko jillu hoore jagode leydi Espagne kame wonde Danois jettinoma toon hanki ngam yidde arde yewtidde e hoorejo leydi Ukraine ko wana ɗum ko jokkodiral hakkude endo kame Grande Britannique wonande hoore jagode leydi Grande Britannique Boris Johnson yilloyima toon to Indonésie on to Inde noon jaɓɓam toon moodi hoorejo leydi ndi ngam cifodiral hakkude mabɓe ko toɓɓe ɗiɗi to banggue koninkoɓe to banggue ndenka hakkude leyɗele ɗiɗe e ɓeydude cehilagal kam e sembe hakkude mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandena kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon gueɗe moon sewi moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen